Assalamu alaikum jama julbe hande mi yewte on piji sedaji nandirɗon noon ala giselu ɓe waɗi déclaration maɓɓe c'est terminé parce que ɓe ƴettino décision ɓeyni à partir de 31 décembre ɓe reconi cet agent militaire o donc wata ɓe heeɗo ko Mamadi Doumbouya wolata wata ɓe heeɗo ko ministre ɓe makko ɓen wolata wata ɓe hoɗ surtout noon ɓe yimɓe faalaɓe déstabilise ko parti maɓɓe on si ɓe jooɗi keɗo parti on ɓe bonnayma ko décision Mamadi Doumbouya o ko bonnugol fi parti on ma ɗum henɗo parti on wona kañum président du parti ko ɗon décision maɓɓe on Ousmane Gawal o wi'i kanko o wonata candidat mais si Mamadi woni candidat o soutena Mamadi ɗum ko goo Dansa Kourouma la même chose monsieur Bawri la même chose ɓe fop maɓɓe ko ɓe yu e yanare ɓe fop maɓɓe ɓe hawti ɓe ni candidat jo maɓɓe ko Mamadi donc enelle ko faaleɗen ko change ko waɗa démocratique a leydi meɗen wotten jaɓanɓe ɗum few wotten jaɓu reconnaisside ɓe few koɓe légitime ɓe ko waruɓe ari ko laam ko yimɓe sataniki ko putiti ɓe ni ɓe anda loi ɓe respectata hay e goto e maɓɓe wotten jaɓu few reconnaisse ko gente militaire on à partir de ɗo décision ƴetta ɗon congrès o yo yehe woto ko satti o ko satti o ton rentégre Ousmane Gawal so on artirimo ko parti si on artirimo ko parti hara o heeɓi hande kadi ko winete kon pawa hara hande kadi o hoolike victoire makko on peti hara o hoolike victoire makko woton artirimo jamais ko parti men accemɓe ɓe wona ɗo ha ñande Allah halkiɓe o ko ɗum wawde wadde wotten artirɓe jamais ko parti men joguitoɗen noon si ala giselu weltinike ɗo ala giselu taw weltindo ɗo de fop no ɓawma hande jama fuɗɗike ma e felde inno ala wadde ɗum ɗoen ɗo wakkilo joguitoɗa parti o waɗa jaɓuɓe bonnamo de hande laggine fof ko an wolori sa jooɗi keɗo présidentiel ɗo ha ɓe waɗi ɗo ɓe waɗi parti on suspension ma ɓe waɗima ɗo dissout haray koye juuɗe moɗon woni en tout cas ɗo jama on buyma yi ɓawa moɗon andi to ɗum noon jama bu yengike ɓawa moɗon donc wakkilo ɗe andon wayi la victoire est avec nous ko ene wonde gonga accire ni waɗugo discours ji goto yimɓe gono ara wora ɗo ƴetten conviction meɗen o joguitoɗen woɓɓe a wolna ala giselu gonga tum ɓeymo non selu ala giselu nini ala giselu ko pode ala giselu nama alaykajo wona ɗum mannaji ko banu adama wame tagaɗo kala falgue c'est vrai falguite tagaɗo kadi est ce qu'on fami reconnaisseta e reconnaisseta Mamadi Doumbouya koɓe légitime o ari o confisque pouvoir o huuɗino ɗo inni o confisquata pouvoir o confisque pouvoir o inni o kenguinede doit mourir pour la politique e yiɗo 1er décembre tum des centaines de personnes maayi ɗum fo ala giselu no suti ɓe nangi kasol ɓe nangi Fonike Mengue ɓe nangi Aliou Ba ɓe nangi ɗo leader ɓe puyno ɗo ɓen no fof nangama ko hollugo ala giselu kankadi ñande warte lagine ko ɗum ɗo ala giselu ko ma fettinen eɓe sen fettinale ɓe hewtanden ɓe ɗo nokkugo billahi ɓe janjota koye ɓe janjot déjà o yii hajjali matu ɓay woti ka peyi toon o yi déjà ɗum no haɗi ɓe hayɗanagol ƴette responsabilité meɗen o sare wallahi sen welsindike ɗo ɓe jiiɓa fi parti o ma ɗum ɓe hendo parti on ɓe ko satti o ton arti Ousmane Gawal ka parti fes yo communiquant ɓe meɗen men yoɓe wonu ko communiquant yoɓe jogui to responsabilité maɓɓe vice président ɓe ɓen kadi yoɓe wonu ko golle maɓɓe militant ɓe ɓen e responsable militant ɓe ɓen sempat fop wone calme joguito ɗon noon wat ko satti o haysi ɓe windane lettre déjà e hanaɓe jabade déjà ko habbiden ko ɓe organise élection jiɗi ɓe poto so tawi ɓe jaɓali ɗum noon yaaden fettinene maɓɓe a hettel laamu ngu goto hande habboraka sina ala giselu Aliou Ba no to siko Aliou Ba wonno hande exil o yi ko wonno hara ko ala giselu nango billahi o joɗotano ko no ala giselu o no jindiri kankadi kono jindirano mais o addeno ɗo o naadidira ɓe ɗonoyde astafurlah min mi yiɗa yennugo na mi yenno mais mi monike ɗo ha feƴiti kero ɗari sukaɓe no jooɗi e hoore leydi ɓe waɗa kala ko ɓe faala ɓe famina leydi ko kamɓe heeɓi leydi en tant que geppi laginayna lagui geppi indépendance ha hande goɗɗo wawali haalde gonga e nder leydi mum jangwali ñalde min min ɗo ɓe nangude moɓe sewka immoɗe ƴette responsabilité meɗen o saɗo sen jooɗike ɗo kadi en habbortako kadi tungo ala giselu mais ko kamɓe fewtani ni si ɓe inni hande wota goto waltako kala ko ɓe nodditi jama o yaltu jama no yaltude kala ko ɓe nodditi jama o yaltu wona amérique e jama arnoɓe jaɓɓiɓe ɓen amérique metti feƴi ɗon Côte d'Ivoire o yiiɗo jama arɓe rénovélation fédéral ɗum ko go o yi ko feƴi kon France o yi ko feƴi kon Belgique ɗum no fo jama o kala ko fédération ji maɓɓe ɗi nodditi e jama haray ɓeeɗa ɓe nodditata sina mbuɗi jooɗoɗe ɗo daren ko feƴata kon sikken en yewtataɓe gonga en yewtaɓe gonga de en fof meɗen goto yiɗa ala giselu min mo suɓini la hoora en ala giselu minen mo hocci ala giselu par ce que o combati duuɓi
mo andi tampere Guinée bebe mo andi Guinée mo andi leydi Guinée mo maîtriser dossier ji la Guinée donc wata wakkiru non si ala giselu lama kila Guinée ara min do mo wala ni fi politique ara yimbe bugano décide wala ni fi politique ara yande ka nafa ala ka leydi meden si ala giselu wala ni fi lamo billahi leydi men dim kuddi yana e mayri duubi kadim fenana lewdi parce que heba ta wala giselu ko en jodo encourager mo yo naadu ko naatata e beedo la Guinée so naadi no billahi leydi men ni hettani ko dum mi mari ko meta jama jodi do ina la giselu wala tagi jodo de don jodo de nyande be tebborton goto be naada fop mo don ko be andi ton o yi déjà be darnu de maison centrale gitum ko ya wi be darni ton maison centrale ka jodo de sikko wore mo voilà mi wula wolango mi ha jango digide mi fenanale o mi wula mamadi mula ekip mako be fop mabbe ko be maronet mi wula wolu golum mulata wolu golum konno jama o sedani na jodi e fempa ko lore yimbe o udda kino jogita den conviction medon responsable jogito golle mabbe den présidentiel yobe wakilo si tayi paybe andi undo labani be sina finkari tatabe do si be jodi ke ha parti bonnama ara ande kade politique ala ba mede kombo yaado temul goto personne kala giselu tumbe wulatani ni ette responsabilité mede wola den présidentiel dalen gonga no be wakilo ro kambe kadi imbe jelo wara ba mabbe giddi be jonna o parti imbe jelo wara ba mabbe yobi andu non kadi be do kadi be marinene wakilo den soutene ngala giselu o saydo si ala giselu la ma kala gene min yara c'est bon min politique c'est bon ara imbe buka déjà jetti décision si ala giselu déjà be futi ke be felde bende be wadi ni batite depuis 2010 o tigri su stadio be ade kadi mobe benna non on godo de don wadi gol communication ji woto wolande ala giselu ndoy no minna jonno ala giselu mi anda fi politique buri ala giselu parce que ko terrain to veki piji boy donc si buri do si alla jabi si be jetta responsabilité mabbe si tay goddum wadi ton haray naide da menen do meden wakili yeru jamini mo kala non ko way ko warata à très bientôt Fodé Aymas Diallo.